السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة أهل السنة والجماعة تلمنا مسلم محمد سيراسي إنغارتي تلبيس إبليس يونان من جيت بير ويلي تلبيسه على الفلاسفة وتابعيهم معنى إبليس ونفونتر فلسفي جان أيام إراب فلسفي جان ويساي فلسفي جان إبليس وعيدون هوم تودي kamɓe ɓe ceelɗiɗi e miijooji maɓɓe e haqqillaaji maɓɓe, ɓe kaali haalullaaji ɗi ngannduɗaa ɓe tuugni koye sikki, taw noon ɓe kettaaki annabee ɓe kaalata ko. Eeyi, ɗum waɗi waɗee maɓɓe haalɓe konngol dahriya, bi maanaa ooɗoo aduna alaa peewnuɗo ɗum, ooɗoo aduna alaa taɓɓe ɗum. Eeyi, ɗum ɗon jeya koye majjere maɓɓe kamɓe ɓeen ɗoon philosophie ji hono no oo ɗoo wiirni. Eeyi, ina waɗi wiyooɓe boom aduna o nii no woori nii ko nii heddortoo gasata, nde wonnoo alaa ɗo fuɗɗi alaa ɗo wortorte. Eeyi, wayi kono aduna o ɓe njiɗi wiide ko alaa taɓɓe ɗum. Eeyi, ɗum ɗoon furti tan wiide Allah woodaani. ɓe kaali heen haalullaaji keewɗi ɗi ngannduɗaa ɗi ngalaa hay maana gooto, haalullaaji ɗi no njuuti waddi ɗum e ndee ɗoo deftere. Eeyi, ɗum ɗoon koye ko ngannduɗaa ko igge gaama. Ɗum waɗi o wii waqad ankaratil falasifatu ba'sal ajsaadi wa radda al arwahi ila al abdani. O wii philosophie ɗi njeddii ummital, njeddii gartugol ruuhu e ɓalli, maanaa so yimɓe ummitiima ruuhu wattete ɓanndu neɗɗo wuurta. Ɓe njeddii kadi aljanna, ɓe njeddii jeyngol. Eeyi, ɓe mbii noon ko haalte koye aljanna e jeyngol fof, ɗum ɗon ko yeruuji tan mbaɗanaa yimɓe ɓe janngaani, ɓe ngannda haa ɓe paama holko woni baraaji, holko woni leɓte to baŋnge ruuhu. Maanaa o wii jeyngol e aljanna ko jismanayi, yaani ɓe mbii wonaa huunde tabinde nde woodnde, alaa ko huunde nde ngannduɗaa tan koye haqqille tan wonata, kono huunde tabitaani. Eeyi, kadi ɓe mbii kadi eeyi ene jeyaa ko ɓe kaali kadi halullaaji tan jiiɓiiɗe ɗi ngannduɗaa Iblis jiiɓi ɗumen heen wonde fittaandu ene heddoo keddugol duuningol, imma wona yennda kamɓe mo waawa sifeede ɗum woni pittaali timmuɗi ɗi walla e mettaaɗe. Ɗum ɗo jooni wayi kono haala buddhiste en. Eeyi, pittaali bonɗi nii noon kañum ngona koye muuseeki ngannduɗaa hay goto waawa sifaade. Eeyi, oyi ɗoon noon pittaali ɗi ene ndaɗondira to baŋnge muuseeki ko e fodde gooto fof e daraaji mum no foti. O ina waɗi heen kadi ngannduɗaa ngonndataa hay muuseeki, muuseeki ene yaha ɓooye yo. O wii enen maa en mbiiɓe enen en njiddaani wonde fittaandu no woodi, neɗɗo hay sinno maa yii fittaandu tan seerata e ɓannde. Ɗum waɗi gartugol fittaandu wiyaa i'aada, i'aada woni wurtinde. Eeyi, kono firtaani wonde ene jogii neema e leɓte. Eeyi, eeyi, kono noon holko haɗi ummital, holko haɗi ummital ummital ɓalli woodde. Eeyi, holko waɗi ɓe njedda ndakamme e muuseeki ɗi ngannduɗaa ne heɓtoo ɓanndu to to aljanna e to to jeyngol, sabu chariya addi haali ɗum ɗoon, maanaa alqur'aana haali, annabee ɓe kaali. Eɗen ngoongɗin wonde male ɗiɗi ene mbaawi renndude, neɗɗo ne waawi maleede ɗo e aduna, malee laaha, neɗɗo ne waawi malkeseede aduna, malkeseede laaha. Maanaa malal to baŋnge ruuhu o, to baŋnge ɓanndu to, maanaa leɓte ɗe ɗe ne keɓtoo ɓanndu, ne keɓtoo ruuhu. Eeyi, kamɓe noon ɓe ceerndi ɗum. Eeyi, kono enen ko njannguɗen ko leɓte ɗe ne keɓtoo ɓanndu noon, keɓtoo ruuhu. Eeyi, sabu waɗi ɓe haalde ɗum ɗoon, kamɓe ɓe mbii so neɗɗo maayi hante ɓanndu ndu firtiima, hankadi gasii ɓanndu ndu, hankadi waawa waatude no waanoo.
o mbiyam dum do ko hoddir Allah kanyum buri don hoddir Allah buri don sabu ko Allah tagir ko net ndi do leedi ndi no leedi tan ndi no leedi Allah tan andude hen non Allah tagi net neddo way wonde ko woni ko ne neddo way lorto ni fof koy bawde Allah hay goto waadu yilan woni cuklel no fam ya ha mawn fooje en faye en dañu bande fof fof koy bawde Allah won wonata dum do fono koy hoddira Allah non haadañi do tan neddo non so tawi ardini hakkille mum dum don addanta dum jiwaade wari kambe philosophie di ari jogi probleme didi probleme je probleme gadano ko aduno ala da fuddi ala kadi wortoto probleme bimmo ko ne asmayi tan hankadi gasi ko dono woni be lurdi e andu sharia do wadi hadith abu hurara radiyallahu anhu o yinu la allah sallallahu alaihi wasallam ma bayna nafkhatayn 40 قالوا يا أبا هريرة 40 يوما قال أبيت قالوا 40 شهرا قال أبيت قال 40 سنة قال أبيت ثم قال ينزل الله ماء من السماء فينبتون كما ينبت البق قال وليس من الإنسان شيء إلا يبلى إلا عظما واحدا وهو عجب الذنب منه خلق ومنه يركب الخلق يوم القيامة أخرجه في صحيح Abu Hurairah radiyallahu anhu o yin laado wi hakkunde guttugol laabi didi ngol kuttan didi ala ni guttal no wut laal goto wut laawol dimo ma do wutan de yimbe ma wut yimbe ummito o yi dum don muddo o dumun o ko chapanne nay mbi Abu Hurairah chapanne nay de non melaka chapanne nay balde o yi salim jabaade be mbela ka chaban na leur oy salim mbela ka chaban na hitan oy salim mana humpitan dumen akonde butufal ngal wutti gadano ngal yi mongo oy tagal dum ko rafta ko hen Allah jippina ndiyam ummidam e asma oy sodam yi pimo non de yimbe bamul yimbe pudo hono no mana fudantir fudosni albaqlu sanani dum ko way kono dene en karot en nyebbe en kanandi han dum no fudosni no nimbe fudir no yimbe jaltir say boblu mon o yi non ned subbam fofof mona rap haydi yel gotel yel ngel yel do yel wete ga ajabu zanab manan gol de yel woni las yel no rokesno yel inga yel battingal nga oy ke hen jomu taga hen neddo taga ko on ko ngal jiyal kadi irso wattede place mo keddi de fo pay hen dum non ko nyalo mo darnga gor fo ay sin jiide ciirin dent e dum bo firti ka hadith ho Allah men ko ummetal no wodi te kadi ko gongo ko bandu bandu artato an wano ruho arte hen jomu ummeto wana no philosophie dim birni ruho sehi tan yahat kon fofof koy ruhe wonat kon non defta sharia de kaldi ni ko ruho e bando fonden tas dum wona ne wadi hebe non ni hokni neddo ma yitan gasi wadi wonen tub ko hande se neddo ma yitan ndupa dum ha hebe joni ande jigi mi je tu ko gonda ka may gonda ka bamul yat ga yer wor fecce fofof wadane kedal mo haddo bamul ni wonno kamɓe mbayi kono mbiyat so neɗɗo maayi tan hankkadi gasi haaji mumen ala hen woni bamul ene belsina ene jeeɓa haala fewi tubakoɓe won hen bamul joɗata ɓoye boom irtel uɓɓe jagga ɗiɗe duppoy mbat pewdit leydi mbaɗa hen haajuji mumen ɗum noon heptima haa leyɗele juulɓe watti yeɓade bamul yeɓade nde bamul noon ɗum ɗon joofi ko famɗinde e gurnam caggal maayde neɗɗo noon no foti ni hormorede sono wuuri ko noon foti hormorede kadi so maayi hande noon ko ɗum ella mawɗo to juulɓe to bamulɗe ene koyna ene bonna ene mbasi fewndede tan ha nirta ni
waasi yuɓɓineede ɗum noon yoɓe ngarɗu maayoɓe ubba nani nguura ton nguurnam goɗɗam ɗam ɗon nguurnam wiyete ko nguurnam barzak Allah tan anndi ɗum noon ngannden philosophie ji kadi kono fuɗɗirini haala ko tan probléme maɓɓe ko yaarude haqqillaaji maɓɓe ɓe mbaasi heɗaade annabeeɓe annabeeɓe ɓen noon ko ngaddi ko haqqille waawa ɗum yiitude haqqille waawa yiitude ko annabeeɓe ngaddi ko nde wonnoo ko kamɓe tan ngaddata ɗum nde wonno ɗum ɗoon Allah rokkata neɗɗo miijo haa hawra heen ɗum noon annabeeɓe ngadda hannde noon oɗo zaman philosophie ji ne keewi haala naatte diine hee naatte e fof fof haa njiiɓi ko heewi e geɗe ko juulɓe jahanno ei ɗum waɗi philosophie ji probléme mumen ko haqqille mumen mbiyata kala ko naataani haqqillam mi jaɓata jooni noon so wii aan kala ko naataani haqqille ma a jaɓata jooni noon aan ko kaaldata neɗɗo ko haala haqqille mbiya kadi yo jaɓa haqqille ma o ko kaalɗa ko so wonti noon haqqillaaji gooto fof haalda ko haqqille mum ko haqqille ma rokku ma fof ko ɗum mbiyata yo yimɓe ndew kadi gooto fof mbiyaka ko en jogii liberté salaade ko haqqille mum ɗumin jooni noon hono yimɓe paamrata hono yimɓe ngondata gootum ɗum waɗi waawi renndimɓe waɗ ɗumen gootum tanko diine diine noon ko addata ko ɓuri haqqille kono noon alaa ko diine addata ko jombi haqqille haqqille celluɗo kala ko diine addi ina yaada heen eeyi ko ɗum ɗo noon woni ko haalate ko philosophie ɗin jogii probléme noon ko probléme luundaade ko annabeeɓe ngadduno heeɓe noon naati heen taatiima heen bonnini heen koye mumen bonnini heen heeɓe ngaddi yimɓe tan e débatji ɗi ngannduɗa ngalaa hoore ngalaa laacci ɗi nafata e aduna ɗi nafata e diine ko haalullaaji ɗi ngasata ɗum waɗi salafu saali heen philosophie ji peeñoɗo mbiya ɗum ko ahlul kalam yimɓe haala wonno haala ko ne heewi haa ganndal ngal wattiyeede ilmul kalam ganndal haala eeyi ɗum woni ko wiyete ko hannde aqiida heewe woni heen tawa ɗum ko ɗum kalam ɓolo ko haala ɓolo sabu haala so tawii tuubnaaki haala Allah tuubnaaki haala nelaaɗo ko haala ɓolo tan joomu e ndewat tan no kaala no kaala no kaala luutondiraaɗi heewi mbaɗa pelle pelle mbaɗa dente dente mbaɗa jiyanɗe jiyanɗe mbaɗa partiiji partiiji tawa ɗum ɗo fof ko haala ɗum woni idéologie ji kaaletee ɗii hannde aduna he on njaaraama.